bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko on calminama on duwanama en duwodiri e ndeɗo hitande isayankoɓe hande woni ko wiyete ko goo lew janvier ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi a caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryama yo Allah waɗanen hitande jaam hitande kisal hitande ndenka juurde balɗe cellal duumigal e arsukaji jaajƴi eɗen gayɗo hande tawde musidɗo men sehil men Gannde joɗɗo gandal teskaɗo e gandal mum nunɗuɗo e gandal muɗum mo bandiraɓe hewɓe noddata no namno yo a Piindi TV woni Thierno Ousmane Dia jaaɗo e diwan men Louga mo ganduɗa hande ñiiɓe e diwan Bambilor en calmini kala en jarnima kala Thierno Ousmane Dia bandiraɓe hewɓe ha tengti e yeeɓiyankoɓe ko kañen mbi yomin mbat feere min garduma Allah waɗi kisa ari ko addi foof calmina bandiraɓe yeeɓiyanko Piindi TV أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجود إلا وجوده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلاة تعرفنا بها إياه بنرابة يبيانكو هديانكو aya habri Piindi TV goto fof ɗo woni eɗo woniri ene woniri mi salmini ɗum inde mum e jemme mum e ceerno Abou mi salminima mi juurimama inchallah min calmitima min juurimama hande min jiiɗi ko ya natan min e bondi maayo ko wiyete ko duwawu musidɓe fulɓe ne mbiya mo yawi duwawu a yiyani duwanaɗo duwawu ona jaabi mo yawi kadi ko wona duwawu a yiyani duwanat taw duwawu o jaabaka hade ko duwawu jaabaɗo yiiɗa damal ngal ko duwawu ceerno hol sifaji duwawu ɗi joguiɗa ɗi mbawɗa fawnude bandiraɓe alhamdulillahi ceerno Abou en jetti Allah en juuli rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam hono no kaldirɗa duwawu ala kulli haalin kala mo yawi ɗum a ɗaɓɓani ɗum musidɗam goto hene wiyatno ala ko ɓuuri mawna kinare duwawu kam ɗum koko mawna kini sa ɗum ɗaɓɓani ɗum ɗaɓɓatama enen noon ken almuɓɓe waɗoɓe duwawu wittiyankoɓe yiliyankoɓe kadi e leyɗele Afrique kewɗe ɗe jahɗen e ɗum ɗon fof noon en yahrani toon ko wona duwawu heƴma en kewani ar Piindi TV est ce que hewɓe hina en gandi hay to wona Piindi TV kono en jetti Allah hen mbaɗa duwawu e fannuji kewɗi certuɗi hen mbaɗa banggue Qur'an hen gollira kadi e gande condiɗi tawɗen e jinnaɓe ne mbaɗatno ɗum hen jogui machallah ceerno Ousmane to banggue golle so tawi neɗɗo ayama ne jogui haaju o ina sattira ɗum ina heeñi so tawi aɗa ƴeewa walla aɗa gollana ɗum to banggue duwawu gardata ɗum ko banggue duwawu ɓurano walla ko banggue fina tawa hol banggue mo ɓurɗa wawde yawde e ceerno Abou salminama lawol gongol duwawu omo min mbaɗata min woni golle amen no golliratmi miɗa gollira Qur'ana he miɗa hen gollira condi fina tawa leɗɗe fina tawa dabo banggue ɗiɗɗi foof ko ɗi mbaɗmi bittumi ha gandumi te Qur'an on hin ko gollirami ko hen komi hen keɓɓa yamirore te ala kulli haalin hina waɗi ko gandanɗa hoorema Qur'ana dongo wawi hen diga wona boneji ene ligguiyaji ene ko nandi hen ɗum ala kulli haalin fof ko mbaɗa Qur'an kono udditare ena ɓayreji en kala ko ganduɗa hono yaw condi goto foof wonko haaji mum yahata condi ko haaji mum yahata janggara hoore mum safrata bindine ko noon ko hen foof noon ma ƴeewa jomum holko woni probléme mum mbawa ganduɗa rewata pour réglude mba ɗum ɗon noon min gollirta min golla binde he min golla condi he jomum dal ala kulli haalin so ari min idoto ko ƴewde d' abord simin ƴeewi hamin paari noon tawi ko poɗɗo waɗane Qur'ana winde bonne ko itta bonnere nde wonde mum itte ha laaɓa dora hucco ko laɓɓinta ko ɓandu dabuɗen gueɗɗiɗe ɗe ɓadodirma heɗe certi ɓandu ko tuni foof sa ɗum foppani handu laaɓi kay sa ɗum kala ko mbaɗa ɗum waɗana e mayre e golle hay dara nafata ɗum ma ganda ɗum noon ko dame mbaɗi noon ko dame mbaɗa sa andi dewɗaɗe tan ala kulli haalin Allah kam waɗanma hen tawfiqa taysir inchallah ɗen dame ɗe kalɗa joni ɗe gona bebɗe no fewi beele gaga ko jangguɗa e galle jignaɗo ma ko e diwan moon to Louga to won banggue goɗɗo mo janggoyɗa gam ɓeyditade ha keeɓa haqiqa on duwawu e ndin condi e ceerno Abou min sa ƴeewi ko layɗa ko miɗa roni gandal wona condi bindaɓe taneɓe foof goto fene heewi andaɓe mi jottaka ɗo miɗa lima e si noon ko janggumi ko lakde sa ƴeewi ɓuuri hewde dabu ine heewi gueɗe e ladde he ƴettumi ɗe gaddumi kadi ɓeydumi ko jogonokko dabu Afrique o en Afrique men de l'Ouest hay central
leydi ndimi hen daraki hewani te kala rewdi ndi Allah addimi wodi ko ƴettumi hen te ko layanmami koko gandumi te hina hen heeɓi heɓe gandi siɓi kam jii heɓe gandi ha joni men jokkodira ɓe ne gollodira te ɗum koko labti hinen heewi ƴetti ɗum lagde he miɗa hen jetti Allah no fewi puisque ina waɗi ko ɗum heɓata ko ɗo ɗo gonɗa gandal kam ma bitta taraɗa tan wonko wonnoɗo mais wonko ɓesdaya kadi lagde te ɗum ɗon hina heewi anduɓe ɗum inchallah. min pamnama ɓurɗa ko wawde ɗannade haali Afrique orsal central et l'ouest woni banggue hirnague o Thierno Ousmane Dia soɗon ɗanno on jooɓoto leɗɗe ha heewa bel so tawi leɗɗe mon ɗe gasi e ɗen leyɗele oɗon mbawi dañde toon leɗɗe hono majje caftoɗon walla ko ma nelde ɗon ga tan dañon ko caftirɗon. e Thierno Abou ɗon ɗon ko namdal baɗngal importance puisque min mi waɗi Côte d'Ivoire peut-être ɓen hina waɗi hay leɗɗe ɗe ngala hina waɗi leɗɗe ɗe ɓe jogui enen ɗe ngalaɗe hina waɗi leɗɗe maɓɓe min miɗa ɗe andi toon ƴettu miɗa heeɗe gollira toon dabu toon no heewi leɗɗe par rapport o ga Benin aussi pareil Benin mi waɗi toon Cotonou en côté Barakutou hina waɗi leɗɗe nan toon ɗe ngala ga donc on sens Allah waddi amen temi ha hande mi en jogui ko min jogui yimɓeɓe min gollitta toon kala ko cohluɗa ɗen leɗɗe temi haalanama ɗo Sénégal hina waɗi leɗɗe banggueji men ɗi kadi côté Fouta o côté amen o côté Louga o hina waɗi leɗɗe ɗe certi ɗen ɗon fof noon haɗa wawi hebde sens andude ɗe walla mbasade andu te ala kulli ha leɗɗe gonɗe ladde hina waɗi leɗɗe ɗene toon ɗe ngala gaay te ɗen fof noon kala ɗumin jaahi ko woni ko toon e nafoore min ƴetta ɗumin jogui to min gadda te kala hen ko mbaɗɗa utilisé ne poɗɗa ɗum waɗir ma Allah waɗanmi hen tawfiqa taysir ɗum koko tega yitere ko wona goho wona ɗiɗi inchallah. hol sirlumo Allah hokkuma sabu eɗen gandi Côte d'Ivoire ko Afrique de l'Ouest kono sa yeehi Afrique centrale e orsal ligganade neɗɗo weeɓani sabu hay ñootowo sa bonni bagui a yoɓat so tawi a rufi jeegu neɗɗo a yoɓat so neɗɗo sabobine ma ñagude Allah dañani a yoɓat hol feerno dañƴa ha mbawɗa wurde mabɓe ɗen leyɗele te a meeɗa dañden caɗele. alhamdoulillahi e ɗum ɗon hen ma ivoirien ji kewɗi maɗi kam jeeb walla ko nandi hen walla Libreville naɓe ene waɗi musidɓe ɓen toon joni on chance mi joguimi hen ko gueɗel gotel joguimi hen kala komi wawa mi alana ɗum haqiqa haajam ala hen taw mbiɗa andi kala ko mbawɗa wat ka ɗum namneteɗo janggo e jaam ɗum kala ko mbawɗa jogone layanatmami koko gandumi ko komi ko andami tega liste ko noon woni haajam depuis 2013 garmi Côte d'Ivoire hande hay ñande kala ɓe gila ko ɓooyi heeɓi min noddo kono min komi anda hay kala ko mbawɗa jogo kas ɗum jarnanimi ɗum dal kam mbiɗa andi dam mbiɗa andi responsabilité gonɗo e masuliya ka namneteɗo ɗum donc kala komi alana feere mi alana ɗum te Allah hina min suhri kam gila nden ha joni kala ma jokkodirmine hande a wawa sifa won sifa ha kay noddami mbiyatmi wajiɓe ko numéro goto joguimi kala nodduɗo Mamma Diab ko noon woni sifam e ɗum noon mbiɗa hen yetti Allah no fewi goto foof noon jogui no suɓori min noon cuɓormi inchallahu taala. a jaama may garta caggal leydi sabu heewi yaaɓe caggal leydi daña client goto keeɓa million ngaji sappo capantati capannayyi garta a wonta toon ruttade an eɗen jetta Allah dille ma emin nana aɗa yaaha aɗa arta sen garta e banggue ƴewgal to ƴewgal saaha bandiraɓe hewɓe ne mbiya ƴewgal to banggue leydi ɓulli ramli fina tawa o ɓuuri yawde yiide e ƴewgal taw ko banggue ɓurano ko jaboɗa jomumen. hono wiyete Thierno Abou ramli min janggumi ɗum guila miɗen woni toxil ɗo ɗo julni ɗo ɗo laydeten hande min mi waɗata ramri leydi o miɗa ƴeewa deftere miɗa ƴeewa kurus kono ramri leydi alamba toɓɓata mbo mi wawa jangtade ɗo hay sa toɓɓi joni mi jangtanamama kono mi gollirtama wadde koko gandumi ɗum guila miɗa woni cukalel janggunomi ɗum kala ganduɗo côté ji amen ɗi gandi hina waɗi hande limatenoɓe ramli he kono ramli min deftere nde ɗe joguimi kala ko layanmami welma mettuma ko damal ngal mbawmi yan foof ɓeɓe gollinmi kay heɓe gandi min on deftere ƴewranmi walla kurusam miɗa wawi go ramli o noon te miɗa mbo andi kono mi gollirtamba ko ɗum cuuɓimi inchallah. ko saabi a gollirtama sabu eɗen jii mawɓe fulɓe nden yimɓe jollat oto ha ɓo tan jippo gona yarde ataye ɓe gona e watta tan neɗɗo jooɗo tima tan wiya naggam ma wat naggam ma wat naggam ma wat ko saabi goppuɗa ɗum. no haɗa andi almudo ene waɗi dabu soloɗi foof waɗi gollirde dabu gandal ngal jogotoɗa wawa gollirde foof min ramli o nin hay an sa toɓɓi joni tan mi haalanma simba heeli miɗa mbo wawi fewnit kala sifo nombo sifori miɗa andi kono miɗa dañi haqiqa o deftere he mbimi yomin nde suuɓa tan tawde ko almude woppumi wona deftere he tan inchallahu taala. goppuɗa segele dama goppuɗa gabare keef goppuɗa joƴƴat ɗum banggue
Olon jeeba Piindi TV gonduɗen koye ceerno Ousmane Dia mo diwan Louga diwan gandal taskangal lamgal ñibɗo diwan Bambilor ceerno Ousmane gatten to banggue safaruji fulɓe ina gandira safaruji ha tengte e banggue leɗɗe sahaɓe mbima safa lekki foof ki coɗɗa hay soko jeereɗa wawi safirde kono lekki udditare lekki ndenka eko nandi hen koma ñaawi ko jaboɗa joomumen ina wodi puisque hande leɗɗe jeeteɗɗe heɗe gollire ndabu ɓen wonɓe jan lekki aussi sodete lekki waɗi ko inde ene cohrata ɗum lekki kam ala kulle haalin ala koki hori wadde heddi ko hono jomum ittiriki hono gollirtaki ndabu hina waɗe leɗɗe hina waɗe leƴƴi ɗen leɗɗe ko Allah ɓen Allah okkiɓe ɗen hina waɗi hay lekki gooti kitan heɓe hen bonna liggey heɓe hen uddita neɗɗo heɓe hen mbaɗa ko kala gila laamuji men adana ha joni e ɗum ɗon fof hina anda kono lekki coodaki e jeere ina waɗi haɗa wawi sood ina waɗi ɗum ɓeɓe ɗum waɗi concerne hina ala kulli hani waɗi jati ɗi ganduɗa fokko ɗi mbaɗa compagnie lekki ki pour ki wawa nafde ɗum kam ina woodi ɗum kam ɗum ala ihtilaf heddi noon ko lekki ki jomum yahi tampi andina narataki anda sadak mba nawata anda no ittirtaki ki wawa jirde e ko ganduɗa hoorema ko takala tan adda ɗum wawa fodde ko gandal liggoto fof base o fof ko gandal ɗum ɗon dal ɗum jabatumi hen inchallah caggal leydi ne heewi safroɓe saabu ko wayno foire so waɗi ɗo en jii ummotoɓe caggal leyɗele ɗe kalɗen nane ɗe ne keewi addude leɗɗe ko fate leɗɗe goyago en leɗɗe cité en eko nandi hen beele aɗa dilla hen e sa yeehi to beele aɗa safaɓe e ɗin safruji e hande leɗɗe cafroje hande siti ɗen kam heɗe kewi ndabu mi yi Abidjan leɗɗe kewɗe tekkude moƴƴude dekkude cafroje gila sitiji en ha kala ganna hoorema hono gorgu en puissance ɗum ɗon fof noon ina waɗi leɗɗe mumen moƴƴe on façon no woodi ɗum ɗen goɓateɗe hina en heewi ndabu ni gandal koko yaaji koɗo fof a jaɓanata ɗum ko Allah okki ɗum ko mais ala kulli haalin hina heewi leɗɗe kam cafroje sa han ƴetten exemple leɗɗe sappo jeenayyi ɗe fof saɗe waɗi utilisé heddi ko modde dampul waw hono mbaɗirtama walla o tottuɗoma mba ni no layranma kala ɗo mbaɗirɗa noon ma Allah waɗanma hen tawfiq ndabu kala lekki koki cafruki ndabu Allah jeeyi aduna o kay jeeyi leɗɗe ɗe donc ɗum fo heedi tan ko gandal ngal est ce que ina selli walla sellani jomum no ƴettiri ina laaɓi walla laaɓani walla ina ɓendi walla ɓendani anini aji tan a gandal he kono leɗɗe cafroje kam ina jaaji ina kewi te min mi yii koko jiirum yitteram wona ko neɗɗo haalnimi hina koko jiirum yitteram togo jahanomi leyɗele ɗe te ko leɗɗe moƴƴe gon toon te hande haade toon wawi dañ leɗɗe ɗe ngala ga donc ɗum ɗon fof noon ko yettude hen Allah puisque hina waɗi Allah okkimi yahde hami wawa ɗum yidde ndaɓa somi yahana toon mi wawata ɗum andu mbeɗa hen yetti Allah no fewi inchallah wadde firti ko ceerno Ousmane Dia to jata to a tawi toon hono ma en tawi ko safroɓe jaaɓeɗen leyɗele ina kuuto leɗɗe mumen aɗon kuuto leɗɗe an huuto leɗɗe meɗen so tawi on jewtidi hol leɗɗe hen ɗe cikkuɗon ɓurɗon wawde jogade doole wawde safrirde beele ko gonɗe gaɗe Afrique meɗen ga Sénégal walla ko Afrique central walla austral o ayi leɗɗe ɗe fof dana sa ƴeewi ayi leydi central walla Afrique de l'Ouest o hina waɗi leɗɗe moƴƴe bawɗe safrude mais enen nene hen jogui leɗɗe bawɗe safrude no fewi koko layal mami ko tan woodi hen heddi ko leydi fof noon hina waɗi ko ɓuuri waɗ efficacité leydi he ɗum ɗon min hina waɗi leɗɗe ɗe jiimi Abidjan ɗen heɗe musidɓam golloɓe seremɓe golloɓe toon min tegri yiteram ɓe liggue heɗe ko limata ko wawa haalede kono ha ɗo nene ha fa ɗenen sa ƴeewi leydi men ndi joni ndi leɗɗe ɗe kewrani noon surtout bangeji amen o noon côté Louga o kam côté Fouta o hay joni no yaaji woni dande maayo ngo ko nandi hen ina waɗi leɗɗe ɗe heɗe ga tumaranki ɗe jeeyataki ga ɗum kam serenɓe heeɓe ɗum gandi seeɓi ko caggal leydi ndaɓa Abidjan hande ko woni ko toon lekki e ni no ɗum wayi ɗum ala ga donc te leɗɗe mumen eɗe kewi te ɓen heeɓe kewi janggaruji par rapport hay te surtout noon janggaruji ɗi ɗi gandanɗa hoorema heɗi kewi han ɓuuri hande heewi rek wona hémorroïde en walla puissance sexuelle en walla ko nandi hen ɗum dal ɓuuri hen hande gorgu ɗum hina te ɓen heeɓe hen poori no fewi inchallahu taala leɗɗe mabɓe ina moƴƴi wonen hen jogui leɗɗe mais leɗɗe men heɗe ɗeeɓi tumarankude seeɗa ɗe mbeɓani dañde mais hen jogui kam leɗɗe moƴƴe no fewi hol leɗɗe men ɗe kulɗa ɗo e yesso so tawi en battani awde ma mbattu jiggoyade ɗumen taw goni koye majjude min dal hono wiyete ɗi e jamanuji tan mi yeehi côté ji amen to côté Louga miɗo wonde e mawnam goto won lekki ki min dañi toon hay hiki tumaranki yidde te mi haalanama kala leɗɗe hande nafooje hande en enen kam hen kewi ɗe manka ɗen ɗum kam koko leeri naññe ɗe hewɓe heeɓe ɗum gandi saabu hande bangeji ɗi jata pour dañade enen te enen en gawata leɗɗe joni e lekki noon ala hen ki ganduɗa hoorema heki wawi naf tawaki ala
kisko ko wawi nafre ko wodi ko non ɗum wallete ɗum wooda e sa ari coppa ɓe bonna ɓe taƴa ɗum ɗon si ɓooyi hay dañatnoɓe koɓe cafride hen ɓe korto ɗum dañde mi yiiɗa wat dévalé leɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoore ma limatki donc ɓuuri ko labdal minen kala ganduɗa min gandi ko cosaan amen ko leɗɗe te kala leɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma heɗe cafra Allah hino waɗi heɗe gandaga amen te minen ɓe gandi te ɗum ɗon noon kala de yimɓe caggini si ɓooyi tan ɗum ɗeɓat sattude hannde sa ƴeewi dañatɓe leɗɓe caggal leydi ɓuuri heɓde chance kewɗo par rapport ɓe ganduɗa hoore ma ɓe mbawa dañ caggal leydi ɗo leɗɗe wadde so laamu darima wiide yo yimɓe ngaw leɗɗe ngam habtade yo erdude e ndungu sernaɓe onon huutotoɓe leɗɗe ceerno Ousmane en ceerno Nour en e waaɓe noon ceerno Amadou Kangue en oɗon poti darade beele leɗɗe mbawa lorede e ɗum ɗon koko woodi important sa aɗani on projet dana hannde sa ƴeewi a SRM ɓe poti ardade ɓe mbawa wallu pour mbawa yahde yeeso donc lekki ko nafoore lekki ala hen ki ganduɗa hoore ma ki ala nafoore kala ki mbawɗa limtan heddi ko ganda ko ki nafata walla ki nafata lesdi ko lekki ko nafoore ɓolde ha gasi si ala leydi noon ina wawi leydi ndi yorat puisque ko importance o gonɗo lekki heewi joni noon andi yiɗani yimɓe gandana leɗɗe mais joni ɓe gandi nafoore leɗɗe ina waɗi leɗɗe hay hasaɗa ɗe wooɓa joni hay tawno ko maɓɓa ngay hat mais donc ɗum ɗon fof si awaka walla bonnama est ce que ma ɗum yimɓe ñabbuji ɓesdoto hewde yimɓe dañta ko ɓe cafri ɗum ɗo noon leɗɗe ɗe god importance e gurdam neɗɗo ɗum wadde ina woodi importance woni ko mbiɗa ko nden so neɗɗo maɓɓama so sernama mortoki tan so urima ne heewi sertu hen ha laaɓa hay oɗo rafi corona jafuɗon mi wiyaɓe maɓɓa ngo hewɓe hen no kuuto ɗum ceerno Ousmane Dia hewɓe no mbiya leɗɗe men ɗo e diwan ga Sénégal ɗo e Fouta o e Louga o woni Kajoor o ina moƴƴi kono sahaɓe mbima banggue Casamance o e Kolda o ɓe moƴƴude leɗɗe ananani mi junjima ɗum mi yiɗa wadde hono wiyete mi yiɗa nabu mi junji ɗum kono mi yiɗa wiide leɗɗe men puisque say leɗɗe men min ko layanmi koko gandumi mi yewtidata hen musidɗam fou wonɓe Fouta partout leɗɗe men ɗe heɗe moƴƴi mais heɗe waɗi pamɗude doole côté Casamance o puisque min mi yeehi ka Gambie Casamance kam mi rewɗon tan miɗa yawta e si leɗɗe maɓɓe ina moƴƴi par rapport hay Abidjan leɗɗe maɓɓe sa ɗe waɗi utilisé tan andi ɗe moƴƴi par rapport e leɗɗe men puisque leɗɗe koɗe ko goɓata ndiyam ɗe leɗɗe ngalaɗam ndiyam différence o ko toon te kala lekki miɗa toon yii façon tan leɗɗe ɗe ngalata hay Ghana heɓe jogui leɗɗe ladde nde machallah donc ɗum ɗon fof noon lesdi ndi koni ko yare ndiyam kala façon lekki fuɗata hen wadde kay ki ɗomɗitki ndiyam jiida ki ɗomɗitani ndiyam puissance o wawa fodde donc ɗum ɗon fof noon ko darade tan pour mbawen enen nene yoro ko yoori fof moƴƴani puisque so yoori tan leɗɗe si ɓooyi ɗe gonat donc ɗum ɗon fof noon heɗe kewi doole koɗe ɗe layɗa noon ɗum yahari donc noon neɗɗo wawa wi ɗum ɓuuri e si goto fina andi ko ɗomɗiti ko ndiyam jiida e ko ɗomɗitani hay si neɗɗo so ɓurɗomo ɗomɗitina ɓurɗomo ɗo wob kosam on ɓurma hew doole donc ɗum ɗon fof noon koko anda inchallah ceerno Ousmane Dia ɗon nanama famama teskama karalonami guila nane kojomaji meɗen ɗi gasi kono ko namdal gotal tan heewi nden mawɓe moɗon e mawɓe men kajornaɓe e on diwan so tawi ɓe pellitino dawde eɓe ñayoya eɓe jogui ñantugal mum eɓe jogui jati muɗum eɓe jogui ɓornugal mum paɗe sahaɓe beña paɗe ɗe sahaɓe beñcaɗe ononne hannde soɗon ñayoya beele ɗon mbaɗa noon alhamdulillah andi no waɗi andi almude par rapport minen miɗo joguino mamiɓe ɓe ganduɗa jamano hanni nden ko jamano hare wondo jamano dana ɓoyɗo seeɗa eyyi kono hay gasani ha joni sa yi fulɓe ne jawe joni ko woppude gande ɗen fof noon ƴeew hande hina waɗi siɓe naati saare tan saare nde daña probléme ɗum min mi yi jiiɗo ɗum tani hina waɗi hay ɓe gandunomi taniɓe amen hina waɗi siɓe dawri ñamma pour haɓayede ko comci maɓɓe ɓe jogoto spécial hina waɗi ko Allah wotru ɓe terata walla sawru ndu siɓe ɗo naare e bureau he si Allah jaaɓi konngol yekkittaki ɗon ñamma ɗum ɗo hina woodi ceerno ɗum hina woodi ko leeri naññe heddi ko yimɓe hannde heɓe mbaɗi jabaluse ko heewi so Allah yi tan esiya wallahi hina heewi ko ganduɗa ha joni nanɗo hay buusani hay nokku goto ɗum koko anda yiira yitere min mi yi ɗum mi yi jiiɗo ɗum tanima amen ɓe layani fof hina heewi soɓe keeɗima émission e mabɓe gandu ko laymi ko ina woodi hina waɗi laamu aldamu en affaire hannde sa dari nde an narɗaɓe hannde ñaaw an kay ma tal ko wona ñaawdeɓe donc ɗum noon mais aussi neɗɗo fof ko jogitari si neɗɗo feejima ɓittu jaltina jogidari ma mbasani jogor pour haare kam mais jogo jogitari ma donc enen fulɓe ko noon neɗɗo pullo ko noon andira pullino andira gandal donc noon singal anda si membima ɓe gandi ngal ala tan ɓe jawatoma donc ɗum ɗon fof noon neɗɗo jogoraki ɗum pour famɗinde yimɓe doole mais yo jogo pour hoore mum reena ɓesgu mum diine mum e jaɓor mum ɗum ɗon ne waɗi fayida no feewi a jaama
musidɗo tedduɗo Thierno Ousmane Dia mo diwan Louga ñiɓɗo ɗon ɗo Bambilor ɗo ganda joɗɗo gandal bittuɗo jaltuɗo e nder Afrique hokkiyewji labɗe no feewi Piindi TV jarnimama yettima jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi ko ɗo katen e gande men ɓaleɓe ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi